وسليمان ميمري قال لهم قلت نعم يعني سبنا يفوق في وصندو نعم وادي كلا هوندي نعم الله تبنا لرانغال واندي ني هيو نعم سو تاكو يروحو ودارني نعم ولانجي روحو وانكو همبو وني جومي ما نعم روحو وانكو ني مراجع نعم روحو وانكو ودا ونو كانكو تبنا نو ودرا نعم وإنتي قلتي يجي كبيا أون روح دوبي تيمتر نعم يقول لما كون مودرين أحكي نعم ولانجي روحو أنكو همبو جيما روحو إني مراجع نعم ودا وجدت روحه نعم كلي كان سعيد لي لا والي مدوبي تيمتر مفاعل وجاوني مولان دي مكوهم بجيما نعم روحه إني مراجع وجدت مولان مكوهم نكان كتون أواي أنجتي مودو نفون دي ألاتون ولا نعم والي روحه كولا بالري دي كتام كي روحه وجيها نعم لبيك من نوتك ما الله لبيك لا ثم لبيك وسي ويتروه كوني تون نوادي موجو إنيس ماكو جوري كو همبو جيما ويمي أنجي ويمي سيدي أتفتك جي الأنجل ناتي أنجل لرال نعم روح أمي ناتي أنجل لرال حيلي أنجل لرانجل وطي حيلي أنجل لرانجل حانجل ويمنجل نجل نيكي حيلي أنجل لرانجل حادوغا إنيك لرانجل فوكتي لكن لرانجل فوكتي ياد جوابتي أوكي نعم دوبين جبولي بدون تلي نحن فوق دوبي نعم Allah on dalo yo dai ko wote naam dai ko woda naam leje to sendodi naam dai ko dai ko woda ma naam o sai yindere nden fopuna bi tontinde wotre Allah nuru samawati wal ard wala nuru kan iskati fi hadis زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مبارك زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار نور على النور أكدي من ذلك فوق ما جومي لادو جوبتي لرنجل فوق فيها دو نعم Right, they want Indian, don't want the Judy. No, Indian don't want to look on happy to be taken. No, Indian don't have it. No, Allah on tell you, say, Kulu is like a king. Kalaku won't be where they made it. No, Indian Martin of the 40 or the kind of 40 Indian foot and Yasmon too, put on the fell, the Harry or my no. Allah antani na kullu man alayha fani kala ko woni hoore ndi tandai mo sai de patti jombo tay kono na adna no dogande mumbe narangal mo yidon ta yirande mumbe na o bayti darangal dogoy don haali fi dogande mumbe Allah on daloy kullu shay'in halik kala ko ndi halkoto Ami Allah. Ko tekki to do ko wonno ender makko ko ko diga wote. Naam. Idon andi ko rugo woni e gerde dum. Naam. Idon andi ko wonki woni e gerde dum. Naam. Fi wonki wonti ne yewtude. Ko honto woni rugo ko honto woni wonki. Naam fami. Naam. No fukko honko ndiri kander laral to. Naam. Tofi. Naam. Mai o taki Adam. Naam. Ko yamiri Adama ngorey badde tati joboti ko yamiri no ruko on badde tati den ngam ko den badde tati wontande horude kono ngam ko woni wonki ko woni ruhu ngam ruhu ngam no waywa kura ngam de o feeru mo debbo ma on de shurtada ngam ruhu woni go hena go na tango on feeru naam wonki kin woni ngi ngulendi
wonki e defre ɗo hakkude wonki e ruuhu ko ɗon woniri jogoto awa si ruuhu noon soñjike e nder wonki e nder ɓanndu ko woni soñjago ruuhu ko woni ko ruuhu neɗɗo o yaha fewde ko wonki makko jogii goɗɗum kaadna gaa o ruuhu yahata o hayɗoto on pide misal e jettay mo ko hawre turubam jooɗo yimɓe nodditano ka daakaji labɓe fi yaadu turubam nde ñande goɗɗum waɗno komo raa misal komo raa ko wattantaki yiila kono no janɗiɗo watturu yaadu turubam wayti minen ɓen sanditama innama yo suufaɓe ɓeyde e hoore suufaɓe woduɓe yahe ka daakaji labɓe ñande ɗen kewtoyno e nder hoɗo yeyi ngon hoɗo kewtoy e nder ɓeyngure tawi e nder ɓeyngure sukaɓe ɗiɓe no ɗum so ko sino selli ɗen honimo saatiɓe ɓeena jano on o jukkumnajo e junngo ɗum noon deytuso ko yaha ɓeera hino saata ko wande ñande ɓural ngal wonano koto a yahay mi lutta ma mi lutta yaha on faami hon hakke ma hari anama on suka tawi ko kanko yahata so yaadi o soñja hakki makko kinkuɓe fijiɗo makko e ɗengo makko mbawga ɓay ko yewtoyama ka dakaji laɓe ñande timmunode fitati o maayi sabuna yimɓe anda wonano ɓuri hitande ka dakaji laɓe sabuna joɓaji remano joɓaji ɓeyda on faami hono fokkitana yaade turban mo ɓe hino andoy ko waɗi turban raɓɓe ɗingol haala arti no fooli ɗingo turban hewtitamo ɓeyo hoɗu ka fo sukaɓe ardinoɓe e Boubacar ɓe iwri ka hoɗu maɓɓe no yiɗidade joni on faami hono e hewtiɗo yiɗi fewɗo ɗo ko fettoɗo remede ɓayde ɓe hewtitoyi ɓenni gaccu ha ka miili kono ɓutto ɓe yaha ɓe hiwri ɓe hiwroyo mawɓe Boubacar ɗi jajjoy ha ka miili kono ɓutto ɓe yawide mawɓe Boubacar ɓe ñande ɓe tawi mawɗo gorko ɗum ka nder suudu ɓe naati ɓe salmini ɓayde ɓe salmini mawɗo o werni ɓe ɓenni on ɗum tituru bam ɓenni yimɓaɓe men ɗum tituru bam ɓenni piiji waɗi turu bam ɓenni piiji waɗi turu bam o faami on mawɗon ƴefte dumburu mum ɗum naɓi siiwi naɓi jonni oɗa siiwi jonni oɗa ɓenni ko bili momi hetti neɓaali ko bili welɗo fewɗo ɗo joni ɓayte woni suufaɓe ɗum haani ko yaron bili suufajo yani bili tawi ko dole malaikaji o jogii on faami hon sukaɓe yari bili o neɓaali seeɗa ɓe tawi mawɗo on puccinay tout yewtere nden ɓe hinƴindiri ɓe wowlu noon kodi ko addi ɓe ɗo ɓenni baaɓi mawɗo innila ɓenni sina Boubacar kada kaji mawɗo inni fambo ɓenni Boubacar mo hoore woptono kada kaji laɓe ɓenni ko ɓenni Boubacar mo am ɓenni Boubacar ɗo sukaɓe inni komin yahi timmi lebbi tati komin hewti kada kaji laɓe Boubacar ñande koye mo jooɗi to ɓure ƴiƴangarde mo kaccine o laati ɓure men ko jooɗi inde maɓɓe ko nandi on e goto ɗo Italie gasra gasama e Italie ka ngesa kañum e ɓengo mum yimmi yaali hay goto koɓe gawrita ɗum ɗon suddi wari ha kaccisa wonat ɗum o ƴitti o mi wuri kaɗen ɓenni men ɗon mi jendamaale ɓenni ko toon tiɓe himo ɓaawo iɓerde ɓenni mo asi tawi waani ɗum no mo wonde mo ɓoye makko ɗum ka yaade suuban ino sabbimo ɗo ko wayi o nanndi defu makko reebaari seeɗa moodi makko aroyino watti teeniɗo ndin
Now, that onati should be no vanti. On mountain, no not down. Now, Nandy Gore mountain, I had to do Kobe Arti. Now, the father you do. Now, you can put a damn now, oyati kasudu, ofokitani kabem mako, wafokitani do kabem mako. Now, Bebo and loyalty. Now, nobody said that. Now, you know the Mako. Now, I want to go to the kind of now, like your healthy, Nani Babe, the health are now. Now, when the healthy do what he did, now, we want to need to figure out Mako to buy. The young people in the Africa. Now, the Indian Hotel, so can't you father, my daughter, now, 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 yet there should be only you, only for home Gendama, only for Bubaka, only Gendam. Only for home the way by Gendama, now. Only for none in my Gendam. Now, when it is someone go to Jogi, go to Jogi in a Bubaka, only Genda or China of the now, all the people paying now, in the battle is now, more than in me, Bubaka. The point is, you're saying, come up by the bear and the Mopati. Now, come up bear and the Mondi. Now, going to get the name you have, to go come up now. Everyone become nothing that we know what we talk of you. The little fan know you to the yeah, don't want to do the Mako and go out and no, so that's something I need. No. No, our community wants to won't keep Sunday. Come Sunday will Maki. I have no cookie file. No, I know, they let you kiss up and go look for them. You can sort of go look for them. Yes, let job from power. Now, don't let them know you to the number. Now, now. Because he and you can use the thing. Now, one of them about in Nano. Now, Ruhu shot the adding the bandage and pandemic to your Maya. Job which is one very long toy in what they go. Now, so also I'll keep my hand ever single day which you can do.